jamal hire mon weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma feddeɓe sukaɓe Afrique o beltanama e kuuɓal debbo e gorko suka e mawɗo yon gone jaam. en duttima yewtere men foyre ngendi heblando ɗum musidɗo moon Lamine Bagguiɗo Pular. hande en hawri talata ma mbiyen mawbare goo lewru Mboyi hitandu junnaji 2022. en duttima e yewtere men foyre ngendi e dikkiri joom moolo dikkiri mbo yerodoro Mamadou Paté Diary dikkiri mbo kesi mum kadi kedde mum haalede Abdoulaye Sarr Mamadou Gali Ba Saydou Abouba golle mun jooɗi peewi Aboubacry Ba Hamidou Ba joom juɓɓudi en yon gone jaam. en calmini ceerno men Oumar Samba Sy weltanama e kuuɓal Amadou Tijani Anne ya wone jaam. ceerno men Samba Sow ma mbiyen gorko mo 18 montagne o weltanama e kuuɓal. bandiraɓe tedduɓe hande garaten ko kodgol Hammadi. ñande ceerno Hammadi walidori dawol o wayni mawɓe wuuro ngo ɓe mantimbo saabu fittandu diine ndu wurtini e ɓerɗe yimɓe wuuro ngo. ɓe mbimbo so Allah lubri en pittali men ha kawle mbeeti ngara mballa min askude jawɗele amen. bandiraɓe tedduɓe ceerno Hammadi jaaɓi fodaniɓe garal so jomiraɗo haaji. weeti subaka ceerno Hammadi guiɗo Allah fini dadi ha tiiɗi fotti kin hini paɗe mum gam rewde dimle. Silemani Buulo ina jogui ndimangu casasu hono maggu e moƴƴude e mawnude weeɓani e pucci. e ngu ilba Allah e maggu harde o marmili ngu gaddoje tati o ɗowi ngu e ngu giwlo e ngu ƴeero e ngu hija. bandiraɓe tedduɓe wuuro foof ina rontido gotel gam waynodirde ceerno Hammadi guiɗo Allah. yimɓe foof dari ina daara Sileymani ina sippira e maggu ha o yetti. Hammadi daari puccu ngu ha ɓooyi wi eskey kullal makam joololi haara bonna ɓoggi heyɗa bonna inde joomum. Sileymani Buulo wimbo nda nguɗo ndimangu poftoroɗa e jolɗe so ngu haari ngu bonna ɓoggi ma so ngu heyɗi ngu bonna indema. bandiraɓe tedduɓe yimɓe foof jaali Hammadi welti ha sikki woni koye koyɗol. ni woni bandiraɓe tedduɓe o duusa o dawi o reftoye wasetake gam ƴeewoyde dokke makko o woppuno toon. o tawi guelajo dewlino billo
gila balɗe Hammadi dogi ɗon e wuro he ha ɓe dañji ɓiɓɓe afo o ɓe jinniri ɗum dikkiri jommoɗo. bandiraɓe tedduɓe o woni ɗon balɗe gam yiideɓe e foftinde mbaɗɗanteje makko. E nder ɗum o hawri ɗon e wambaɓe yontaɓe wawɓe hodde ina gari ñagade ɓi guelajo. ɓe mbaɗi hirde eɓe koɗa tufde fof ɓe joli cikkata ko nden ɓuuri welde. bandiraɓe tedduɓe Hammadi heeɗi kolli ɗi ina koɗa ombo miijo ɗi ciftidimbo kala ko ɓennuno e ñalɗi cukaku makko e baylogol bangol e gurdam makko ittimbo e nalankagu fatirimbo e ceernagu ha darno yimbo e saldu juulirde. bandiraɓe tedduɓe nden kolli ɗi koɗi kolli ɗi beeli tigui rigui guelajo Demba wuuri e Hammadi o wi Ndikiri an dey aɗani deƴƴi tan bandiraɓe tedduɓe o wi guiƴam o woni e yilde hoore kanko Ndikiri. yimɓe ina ɗaɓɓa yo wot ko haali o weltinoraɓe o yiiɗi holludeɓe o woppi nalankagu joni ko ceerno wotoɓe dillin ɓernde makko. o wi kaaliroji ceeɓe peɗeli madinoji ɗemgal aljanna dillinoji ɓerɗe miijoji belna ɓerɗe goɗɗina sunnuji holmo ñuñon toon beele ko Ndikiri jommolo tungowel bawɗi jolɓe tirɗo kolli wakki buubaji jaɓɓotoɓe kawre duusoɓe yontaɓe ina belna ñalɗi jiɗɗo lollude ɓuura nangue jooɗi e dow hirke bewre welliti laɓagal cukaku ñaƴiri jogitari komte riwi mettere e nder weeyo ha hoddiro wayli gonka Ndikiri hulti yimde dogi mole kulle ladde sehelini lella e jabarare werti leydi suddi asaman ɓirɗo koobi daƴani edi ladde ñallinoji hakkude tule ceene pedane ndoyi ñaake buululi jokki diine ruuɗi duniyaru jangi gande ɗi guine ñawoje gujjo darɗe mbo falaka jawdi kuncenaɗo neesu e mbewguji bokode dokkata kabaruji kolli holko jiɗɗon jangtade hoddu woto tampin hoore maɗa woto endu mi dankotako yo on ji ɓurnaɗo binde ɗacce kam ɓernde deeƴa bandiraɓe tedduɓe Hammadi woni ɗon balɗe
o rendini jawdi makko o woppuno ɗon gila ko nalanki o watti e jawdi makko o ɓenni o ari ha o ɓadi gure mabɓe o wi yo seto o e jawdi ndi pofto ɗon balɗe ɗiɗi ɓe gabbombo ni woni kanko Hammadi o waɗi ndimangu makko o addu yiɓe wuro ko yareteno balɗe ɗiɗi ngu waɗi ɗum ñalawma goto o yetti wuro mabɓe tawi jammagu ngu jengi jewni tataɓe mum ɗiɗi ɓenni wuro fofa ina jebbilani ɗoyli ha heddi nene makko ina hinkiƴini ina duusa jammagu ina gundodira e koode miijo mum ina taƴa jeerendeji ina lumba maaje ɗe ngala powle bempeƴƴe sunu ina piira mbo bangeji sabu ɓesgu makko ceerugue ladde ngu bandiraɓe tedduɓe ɗo yummiraɗo jooɗi e damal cuurel mum ina miijoɗo ha o nani hol sere puccu ina naata galle o bandiraɓe tedduɓe nden Hammadi naati o tawi galle o foof yirbi heddaki so wona cuurel gotel ni woni o humi puccu makko o arti o dari e hakkude galle he o yi debbo yalti e cuurel he wimbo jaam hiiri bandiraɗo an koy a ari ndi jengi koy tugiɗo Allah umri Hammadi heɓtini dande nde woni Hammadi heɓtini dande makko wi ha yo nenam bandam ha yo nenam tan mabɓiye makko woyi on sikki ko Samba o wi ha yo Sambam wuro weeli ladde jarama bandiraɓe tedduɓe nden Hammadi ɗifti e wondu mum wi nene an de ka paytuɗomi komin Hammadi o wi ha ko Hammadan woni ɗo aɗa wuuri bandiraɓe tedduɓe o ɗeɓani gonɗinde hoore makko saabu wiyanoma Hammadi maayi bandiraɓe tedduɓe heddi o mbo wiya ɗum ko Hammadan woni ɗo aɗa wuuri mi yetti jomam tawde a tawi mbiɗo wuuri so mi maayi ma jiimi am cuurami mi wasa jibde o jooɗi tan ombo haalta mette makko no galle o fusiri ni ha ɓesgu makko foof sari e ladde o wi Hammadi gilane belsindiɗa ha jawdi men boni jaaɗa basal naati o galle miirakon ma donkino jooɗori cari e ladde heddi mbiɗo ɗo lebto jayli gurdam ina cuma ɓerdam so wonano ɓiɓɓe bappiraɓe maɓe hay guel cuurel a tawatano ɗo kono mi yetti Allah tawda tawti mbiɗa foofa ina wawi
Allah rutta gurdam e ɓerdam fiɓtinode. Hammadam sa foftima pewna suudu ɗo gonɗa. Bappaño ma paate ina jogui ɓiɗɗo debbo jontuɗo resede. ƴeewen so omo jaɓa hokku Demba. So ndungu toɓi ndema guesa ma. E nder jammagu he bandiraɓe tedduɓe o haalani Hammady kala ko woni e wuuro he. Weeti subaka wuuro fof tini Hammady arti. ɓe ngari salmin Dembo ɓe ina pelambo no woppiri galle oni. ɓe ina jetta Allah e ko arti ko. bandiraɓe tedduɓe caggal nde yimɓeɓe dunci bappaño makko paate noddimbo wi joni arti tawɗa ko kumbam ina ƴame. ƴamoɓe nani ɗo ɓafa jamma e ñalawma te yimɓe galle ɓe wonmo guurani e ƴamoɓe ɓe. kono tawda arti mi hayti hokkude hay goto e mabɓe. ko an desnanmimbo min mami nafe an e joom suudu ma fofo jooɗoɗa e galle he goppa ɗalle ma ɗe ngala ko jibinta. min kala ko yowiti e dewgal he mami wat ha timma. bandiraɓe tedduɓe yummum Hammady welti hen sanne. yaltinoyi ko toni mum totti Hammady yo yeyɗe ɓenninira dewgal mum. o wi Hammadam so weeti mi dawana to kawma Samba mi ɗaɓɓoya gawri ko jawtinirɗa yanguingue. bandiraɓe tedduɓe Hammady noddimbo kanko yummiraɗo nder suudu haalanimo jencude ɗangal mum no janguiri ha o ɓaari kadi Allah udditimbo o heeɓi jawdi ha heewi. o hollimbo bataji kanŋe e kalisa o addi ɗi. o heɓɓi tew wi yero e paate ina garda e sefre nayi timmude. ina gondi e dimle gawri ina mbawi ñamminde wuuro ngo fodde hitande timmude taw ndi gasani. maɓe jotto ɗo e janggo. bandiraɓe tedduɓe ɗon tan yummum Hammady selli yejjiti metti mum fof. nden hiiri bappaño makko paate noddi mawɓe wuuro ngo. nden ɓe ngari paati wi ko jaam tan noddirmi on ko ngam hollide on tawde Allah artiri Hammady Soule e dow jaam. hawri e kumbam ina yonti nadde hoɗande mi felliti resudirdeɓe ko gonga won bandiraɓe ngari ɗabɓude junggo ɓiyam ete mi yawakiɓe sabu mi dañata ko ɓuuri goto e mabɓe. kono tawde Hammady Soule arti ina foti wadde galle ko kanko dokkani mo resa o jooɗo o reena galle makko. min mami nafmo kanko e joom suudu makko haɗo Allah hanni foof.
bandiraɓe tedduɓe mawɓe wuuro foof belti hen jettimbo e tinnare makko kanko paate e rende en ɗam makko ɓe namdi hammadi feere mum eko paate haali ko hammadi wi mbiɗo jogui haala seeɗa o salmini jooɗiɓe ɓe o yetti bappaño makko paate dokkuɗomo ɓiyum felliti kadi jogade mbo kanko e joom suudu makko foof te ɗaminaki hen so wona rende en ɗam mum tan o wi so tawi ko ɗangalam ngal ko goonga so goonga ngal ɓooyama ha ko yani e galle amen ko foof yani kono so on gandi ko jahannomi e ko gaddumi on pelata kam bandiraɓe tedduɓe hammadi jokki haala mum o wi gila nde jaltumi wuuro ngo komi janggoynoɗo ha Allah wallimi kemmi gandal e nder ɗum Allah udditimi kemmi jawdi joni mbiɗomi gartumi ko jooɗade mi reena galle babam so tawi ko jogademi min e joom suudam Allah jarama on jarama min mbiɗa wawi jogade joom suudam bandiraɓe tedduɓe mawɓe ɓe belti jetti Allah belti eko haali ko ɓe mbi so tawi a jangi a dañi jawdi ɗum kay ko nafoore men enen foof joni kam ko sammen rufi e kodde men sa addi jawdi e gandal en jetti Allah bandiraɓe tedduɓe e on ɗon saaha paate heɓɓiti konngol wi ɓinguelam yaafomi ko woni ɓinguelam yaafomi mi toñima e dow majjere sabu cikkanomi ko ala ko gadduɗa ko ɗum duñimi e heñorade resnudema oɗo ɓiɗɗo cuuroɗa somi anduno aɗa addi jawdi mi woppanno cuɓanoɗa hoorema debbo mo jiɗɗa mi ƴamanoyima kono ha joni oñi kono rufayni yah ɗaɓɓa kala debbo mo jiɗɗa e leydi he ko on min jiɗi mi yaha mi ƴamanoyima kala debbo mo jiɗɗa e leydi he mi yaha mi ƴamanoyima
kala debbo mo jiɗɗa ko on min jiɗi. Bandiraɓe tedduɓe, Hammady wi min ala fof debbo mo jinmi e leydi he so wona oɗo Kumba paati salti hokkude mbo woto wiyede resnirimo tan ko ngam o addi jawdi. Bandiraɓe tedduɓe, mawɓe wuro jeni e paate mbawni ɗum dewgal huma ha baji keddi Abou Sem en Abdoulaye Sarr en ndu wingal. Bandiraɓe tedduɓe, weeti janngo e mum jawdi Hammady naati wuro ɓe pini ɓe dawri yange o dambiti o diidi galle kuɓeje maha o nelani miñiraɓe makko ɗanninoɓe garti. Hammady wonti ceerno wuro ina juulna ina janngina ina huma dewle ina taƴa ñaawooje o ɓesni ha heewi jawdi makko ina ɓeydo wilde kala nde kawle mbeeti o yaha ceenel buudi o mooɓa a sakkeejo o arta hitaande fof o yaha yilloyaade ceerno Souleymani Diaƴe to luggi caafaali ha nokku o hoɗa wonti wuro mawngo e nder duuɓi seeɗa tawa ngo dirni ɓe mahi juulirde mawde no feewi. Bandiraɓe tedduɓe e bawɗe Allah, ñande nde udditende hawri e ceerno Hammady ina ari yillade ceerno mum. Kanko Hammady woni arwande ngambuɗo dow mayre noddini nde juula laabi ɗiɗi. Bandiraɓe tedduɓe, ceerno Souleymani Diaƴe wayni aduna hooti e joomum yo Allah yurmomo yaafomo. ɓe gaddoyi ceerno Alpha to beeli cayde ɓe mbaɗi mbo almami ɓe mbayli inde luggi caafaali nde ɓe mbatti luggi Souleymani. Hammady yiɗi ferande toon ronki yimɓe leydi makko cali o fera ha woni ni woni kanko Hammady o jooɗi o woni ceernajo mawɗo e leydi he. Bandiraɓe tedduɓe, koɗo Darul Hammady giɗo Allah, koɗo Darul Hammady dikkiri, koɗo Darul dikkiri joom moolo, dikkiri mbo yerodoro Mamadou Paté Diary, dikkiri mbo kesi mum kadi keddi mum haalede. Bandiraɓe tedduɓe, koɗo Darul ngol haaɗi. En beltinima dendagal bandiraɓe rewdinoɓe yewtere men Foyre Ngendi e deftere yerodoro Mamadou Paté Diary. eɗen mbiya yo gueno yurmomo yaafomo kanko yerodoro Mamadou Paté Diary harnamo aljanna gam o golli ko yijjittake ma mbiyen ko kañum aduna potata duuɓi. en beltinima dendagal rewdinoɓe yewtere men guila ñande puɗɗiɗen yewtere nde wonno ko ɗiɗi jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho hitande men mayde nde ha ɗo hande ɗo jooɗiɗen goho lewru Mboyi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi. bandiraɓe tedduɓe, en calmini ceerno men Ndiaye Saydou Amadou gorko mo jiinga jeeri, Ibrahima Oumar Kane ma mbiyen katante leñol woni teŋadam ngal weltanama e kuuɓal. ceerno men Lamtoro Sall Abdoul Tok Sella yo gurdam juutta.
sernaɓe men Saydou Sy en ɗiɗo Saydou Sy mo Néré Ballaga e Saydou Mawlouda Sy yon gone jaam ko noonne kadi ceerno men Oumar Sow gorko mo Diaka Modi weltanama e kuuɓal Diary Sy guiɗo rendo weltanama no feewi Samba Sow gorko mo 18 montagne Mamadou Ibrahima Sow weltanama e kuuɓal ceerno men Oumar Samba Sy weltanama no feewi Amadou Tijani An ceerno men Oumar Aw weltanama no feewi bandiraɓe tedduɓe yewtere men ko faati e dikkiri joom moolo dikkiri mo kisa mum kadi keɗɗi mum haalede wi on yon gone jaam ketki malaki ko gonga dikkiri ene heewi biriɗe eɗen ƴeewi mbiyen abbiye makko e biriɗe tan ko Ibrahima Saydou Kane Ibrahima Saydou Kane ndeysan meeɗi ummade Lig Seyba omo fayi monguel o ari haɗo winde jammi ɗo o ɓenni o fayi monguel nde o yetti humti haaju makko o refti ɗon ɗo winde jammi ɗo o wi yoɓe dokkuma ndiyam o yara ɓe dokkimo ndiyam ɓe mbimo yo ñallu Ibrahima ñallu o wi ala hande kay mi ñaltoyat Lig Seyba tan bandiraɓe tedduɓe o harti bamguel makko yeehi haw fandi Lig Seyba no Allah waɗata Mbabba Ba hori o daari jappeje ɗe o wi he ɗum noon deke ko ɗeɗo jappeje kori Mbabba Ba bandiraɓe tedduɓe o itti jappeje ɗe o haɓɓi ha tiiɗi o rondi dow hoore makko o waɗɗi Mbabba Ba bandiraɓe o mona o waɗɗi e dow Mbabba omo rondi jappeje o wi omo foftina Mbabba Ba bandiraɓe tedduɓe ko onon jaboto ko namdal woni ɗon beele Ibrahima Saydou Kane ha joni o foftini Mbabba makko walla ala kono ba wano tan ngam o wiba tampi o haɓɓi jappeje o rondi o waɗɗi kadi dow Mbabba o wi mo foftinaba kanko joni o yaari ko haade omono rondi jappeje ɗe tan Mbabba Ba tinata teddeni ndi bandiraɓe tedduɓe ko namdal faade mon ɗum noon Hamadou Gali en jaboto ngal ɗo namdal on beltanama e kuuɓal yon gone jaam